Baba Nutin. Baba Nutsi in Baba Yaram Waldema Baba Yaran Kosam Miradam Baba Ado Marisol Lini Barka Naam assalamu alaikum jamaare husidaabe to on kusido on kusidi be amin ha der jaindiyan keru DBS TV asawere yonti hande bo dum salasa no gas e tati lewru suma e hijira ujunere e temere nay e sappan e nay en boowi bako mbowden siriya meden ka hande e jango kalande salasa yalti fu jamdi tati be reta yarugo nay be reta amma kadi hande en puddi sedda wato en sakkita ke sedda jamdi tati be minti sappan e nay en mari haado wato wadi en puddi laway kadi se on jaa fo amani en tokkita siriya ka ha yarugo on jamdi nay be reta to Allah muyi e horewol ngewta meden hande bo en ngewta wato lagare lewru suma e taskaram julde suma non kadi en mari hobbe tilimbe bano mbowuden hidde ko en jabboben don hobbe tilimbe en pillito wato be takere den non de Adama Baminda en so oyo en jabboben hobbe meden tilimbe bismillah yaran ko samiradam adam marisol lidi barka Naam bami wino on jamaje en mari hobbe meden tilimbe haado hande bo en ngewta wato ko rarani balde sappo lagareje lewru suma e taskaram julde suma kadi jamaje on gettama be watan gomin hakkilo min fu ha min goni do e min gada on barka be lewru suma yelago Allah jabuno en doaji meden e kude meden ha der lewru suma don e don en jabboto hobbe meden tilimbe be mbowuden hudugo haado nini en mari Modibbo Muhammadu Barkindo dum liman julirde bomonoba benge e non kadi jungo am nyaa nden jungo nano bo en mari Modibbo Bobbo Saudi kadi dum hanko bo dottijo ardani do ko larani yakeji hijjoyobe yohobe makka kadi do e bolway be mabbe do der mintiji sappan e joy ndare no yakeji din don jehirta mi fuddira e jabbago ujere jungo am nyaamo Modibbo Muhammadu Barkindo Modibbo on jabbama ha siriya ka hande jango assalamu alaikum Yusuf Lule mi yettake on be siptor gwam ha nyalomare nde hande ha siriya kam meden siriya meden kado mi sura kebe warugo do jawleru ndo hande e mi tammini la robe mi bo seyori be yugo mande man naam Modibbo on gettama ko duudi mi andi on mari duddum ko bolwantoni do ko larani diina meden e ko larani taskaram ji julde suma hikka mi so oro jungo am nano en jabboto Modibbo Bobbo Saudi mo anduden hanko mbowuden yarugo himbe makka e wartira be do jam kadi Modibbo on jabbama en andi bawo suma bo dum yakeji hijju garata fayin amma kadi hidde ko nenen bolwa hala lagare lewru suma e taskaram julde suma jabbama Modibbo Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam. Mi yetti on be yonanu joni don yam. Naam. Mi yaldiri hambolo ende de seda ku jomira subhanahu wa ta'ala hudiren bolo inshallah. Naam Modibbo on gettama ko duudi jamaaje raarobe on gettama mi andi on kediti on sutido be amin suta sut non bo jownobe en ha telephone fu yeso seda en mabbita e lawol lamba telephone may be jownay ko moy hokka en ra'i mudum to wakkati jownugo may wadi kadi diga don en jaha en puddira wato raarugo hala jangirde den don jangirde madrasatul rahma ha nyubel don addugoma hawtani en dede seda wato ko be kuwata ha jangirde den don en jaha en dara ko be kuwata ha ton en so oyo bismillah Ado Marisol Lidi Barka Inna Shadaqatu Lilfuqara'i Wal Masakin Wal Masakin Wal Amilin Alayha Wal Mu'allafati Qulubuhum Wal Allahu subhanahu wa ta'ala do hokki amin bawde be sembe yaldirgo a pellel mai
na dabare amin na simbi amin ira pre bom yetti mi yetti ustaz amin malam yakub min dottoro allah tendo warzumo be sare aljanna o do do na hunde fijirde na hunde ma wanyo ko mallum jo amin waddo kanjum wete sadakatul jahariya kanjum on goddo ko to ko yelata hande nafsu mudum o wada dum ha kerol balde mako o maya o acca do yaldi do tokka ha bawo mako wato iranda ko wadi don o jangini ko jangini bodo jangina min pada mi mofti do min be jangirde je amin min mabbiti jangirde bo pada mako min jangi alhamdulillah min getti allah allah ki amin andal dede sembi amin dede ko allah tendo hokkata goddo allah hokki amin albarka mako hande be o jangini mabbiti jangirde fere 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 buri sappo wala ha min mabbita jangirde to alhamdulillah min yetti allah kanjum min do dasa bo hakkilo robe amin duttube julbe allah be lorta jangirde be janga wallahi be janga ta goddo viya mi jangata ko en demgal am yori be dalam wallahi nafata ko ha yesu allah yake allah subhanahu wa ta'ala taga min gara dunya bo min garai on be fijirde min garai be ngam fijirde allah subhanahu wa ta'ala wi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mitaga himbe be ginnaji dalila ko dume min seni mitagi be ngam be rewa be wara be rewa mi wala ko yotti qur'an daraja ha hindu dunya kanjum on mofti amin اللهم انا نسالك من كل خير سالك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من كل شر سالك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصل اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين nam jamajon gettama be watan gomin hakkilo en giibe wato ko abdugoma hautani en diga fattude nyubel ha duwala falde duwala didabre kadi en nanbe wato sadakatu zaria ko malam yakubu wadanta himbe hatun en nanbe bolide den don en nanbe daraja jangirde sakkuma jangugo ko rarani dina islam diga don kadi en sogga e golle den don ko larani balde sappo lagareje lewru sumay en puddira fahin jungo nyamo be modibo muhammadu barkindo mi andi wodi ko taskani en do hala kan don bismillah modibo assalamu alaikum wa alaikum assalam alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin ko min wi'ata ni derrabe hediti tobe amin ko larobe amin ha siriya me dum kado wato sappo je ragare je lewru ramadana dum nyaloma je on tilimde marde darajaji e fabluji mawdi masin annabi sallallahu alaihi wasallama ulatino to sappo je ragareje man wadi wato o wurta harka himbe sare mako sam har baldal kam wato se o taskita o tiddina dewal nana aisha do wadda hadis wol ngol datal nana aisha filloto be filli be don biya wato sappo je ragareje to nasti hale ramadana annabi juro tiddina do dewal o medata o tiddina irima iri tiddinare man ha nyalomaje tana dedo man wato ngam andugo fabluji e darajaji di Allah seni do wadi ha maju der fabluji man ni andi ha ma ha sappo je ragareje man laylatul qadri tammete Allah seni do sappo wiya laylatul qadri khairu min alfi shahrin dewal gadangal ha jemare laylatul qadri to Allah fondi neddo buran wato dewal gadangal ha wato lebbi ujunere en ko sa goddo goto en so o ha laylatul qadri assalamu alaikum Naam jaba ma dum moy diga toy on dai to tele modon set down baddi tele wane to dum taji en puddita be darajaji laylatul qadri to andi den darajaji laylatul qadri man kadi Allah senido do wiya wato kairu dewal rewangal gadangal ha jemmare laylatul qadri to Allah fondi jeyado do buran dewede o rewi ha lebbi ujunere
man masalan to nafira kaaji didi ya laylatul qadri haje mare de laylatul qadri buran wa to nafe de onafi ale bujunere nafe iri de manni o sanjaire sam to kaaji kanju en famirta jemmaaje sappo jara gareje do dum jemmaaje tilimbe ha der salafu en gicchaaji wadi hikayaaji wadi masin wobbe tasko to nyota limse kesefu ngam jabbo jemmaaje sappo jara gareje ale urama banna to dari se be bornade bada kare urugo Allah be maaji to sali be nyobbare to sali be nyobbade en sokko yodon assalamu alaikum assalamu alaikum dum moy diga toy weyo may dilli be nyota limse fu gam dalila surago dum wadi ha masalan bana sahabu Anas ibn Malik on to alara tokka der gicca mako atawan ha woni tan no kolte gam jabbago sappo je ragareje ro na modi bo e noto goddo goto diga don assalamu alaikum assalamu alaikum naam dum moy diga toy daite daita teleman sedda on baddi telewane do wada sawo naam en fama dum moy diga toy naam dum taji be batto teleman wane wato to sokki ha tele do sa o man wada himbe pamotirta boddum kadi mi wi'a jownobe hatun kala jowno fu heba dayto tele mudum sedda danon jowna gam sokko tirgo be teleman wada sa o wada en pamotirta boddum en andi non no weyo gon way kadi modi bo yewtaino en hala ko larani laylatul qadir to den ha jemaaje sappo jara gareje lewru ramadana do don jiaabe Allah dudbe ay der sunna nabi jodum sunni dini itikafu Na ana neddo lismita julurde na ngam rewa go Allah tan na wala lor tan go yaalu mudu na en andi sardi itikafu man do sadi sedda kam na to amma der kanyo wadi ay kala ha der itikafu dewe gadetede man na don jangde qur'anu bako en laari jotta ha video nane ko be siriyani en gal nyube na hunde tilimde masina ay qur'anu do na kala nde qur'anu la fotiri be hunde fu na to jotta se hunde man de bango har daraja na nde bango har daraja en nota goddo goto assalamu alaikum alaikum salam naam jabama dum moy diga toy dum tela ila o diga toy naam tela on jabama mi andi ha taskaram julde sumay kam mi andi wodi kon taski gam mi andi taskaram julde tela en don buri margo taskaram hatun bari wa faka mi to kadda gam gam mi habdi ha mi heba tela en hangara ha do fu sungulla mai buri be sembe be ke bayawar go ma mi andi on gewta on ga buri sembe ba on gewta ha babal mabbe noy tela en taskiran to julde eto tela eto lagge joko ba men do gale di trube gam ha mengala billani ta orga naam kure wandeira dede naam bana yake to sumai wala do na himbe jodo biya kugal wala joni bo menumi himbe fu e kikkana on ko moy jamal limse mun timmi natim mai noy baadon be so gulla mai ta alhamdulillah ko ba tu ba do wala billa sab ka yam kabir wala billa wakere wat naam kugal kadu sab alhamdulillah wato kala hokkuno be limse mun kan fu borna go nyande julde be keman limse mabbe to Allah muwi insha Allah insha Allah naam to on getta ma ko duudi yawa usai ko jur masha Allah yo dietio ise komin kofna himbe ko woni ha ton fu min getti ko dudi yo sai ko sai ma dalla en so ito modibo mi yabana on gadi aya don mi so oro wojere jungu am nano mi ya ton modibo bobo saudi mino mi wodi ko besdanta en do hala en giibe hala jangugo qur'anu de lewru sumay hala wadugo tafsiru de lewru sumay hala laylatul qadri lagareje lewru sumay do kuje dudde on mi andi wodi ko tammi besdango en ha do tuna bismillah modibo الحمد لله بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله ديرراو ان جيتي جوميرا سبحانه وتعالى تاكدو ان وادي ان جولبه نودين به كادي دير باودي جوميرا سبحانه وتعالى ان كيوتيناما يالدي سابورا غاريجي حالور ميدن باركي ديناندو لور رمضان بان ديرراو ميدن امام وي جوتا wato ko en mari manako en yam manako mara haje ko huwete hanyal de sapura gareje do dum kude du de masin tilimde huwa ko wodi mana hande banu sadakaji sadaka do na sadakaji modi boy so oyo en noto goddo goto diga yasi Cameroon assalamu alaikum wa alaikum salam annaram on jabama dum moy diga toy jabta meren ko fulbe gine fulbe gine no inde ko alfa umar ci Alpha Omar ci noy habaru gine
woni ga mede lara on do e inde l'islam e dengal pular mede welti naam e yo naam on gettama noy taskaram julde ha guiné e yo me nani taramo wonde ma darjaati ko wodi e laylatul qadr ko naam en torima Allah yo Allah okku en darje ko woni e laylatul qadr ko amin naam on gettama ko duudi e min kofna himbe guiné fu awa on jarama on nene ko samurun to naam on gettama to modi bo en nanbe diga guiné fu be mbolwan en hala ko larani tafsiru be dum do laylatul qadir non alhamdulillah en getti dewdiram en wonbe ha guiné kadi ngam majum en bino hala dede ko larani sadakaji e den bo non en anda nyalde sapoje ragareji haleru meden mana barkidina lewru sumay dum nyalde on de latti wato sumay do jabbita bi adama annabi sallallahu alaihi wasallam mo latti sumay mudum wari hotan haragare sumay mako hotan der sewo dum yura subhanahu wa ta'ala holli insha Allah mawri o tawete mana usuma sumay jemaajum goddo bo to wari mana latti sumay jemaajum latti de kotan de kota mana der suno ngade jawmira subhanahu wa ta'ala holli de mo sumata de mana latti wato hitande wartoende tawata bi adama jumaaji amma en do yela jawmira subhanahu wa ta'ala wat ende tawetebe amin kadi bandel da meden liman wi jotta do hande latti wato dum laylatul qadri dabbititen laylatul qadri annabi sallallahu alaihi wasallam wi en dabbita laylatul qadri hanyal de jori jemaana no gase tati no gas e jewi no gas e jewi didi e no gas e jewi nay to hande nyalde men da bitte walakin nyalde sappo ragareji ka fu ta en biya en kusitin de do tan ngam wakkati no wayi Allah sene hande to hiri weti habi adama ju haya keji mako jomira subhanahu wa ta'ala to waddi yalomare de warande wi abi adama ju bi adama ju min wete yalomare kazare ndar ko kuwa dede hande ko bukti tortoda dede ko nafete di latti mana ko larani duniyawiya e ukhrawiya mana ngam min wakkati kido la audu hatta yawmal qiyama min lotata ko hanyande dargal naam modi bo en lotanta ko ha nyande dargal en noto goddo goto en sokoyo assalamu alaikum am odili en notanta ko ha nyande dargal to ngam majum kanju wadi kadi de en gadi sa en tawa mana latti de latti be do lutti be ha duniya ngam ko fu mana latti ko sumay do fuddi ha warango hande Allah wona non hande duudi heewi ko ira e la shakka bo do be julde man en gelay wala shakka ko e fere bo ire tebe wondo matte taw tema mata ete min ma mi wonande mabbe to kadi na ngela meden na bi adamaju kana banni jomira subhanahu wa ta'ala kanko wete fa'alu lima yurid to amma bi adamaju to onani hunde de do hu kebra dum barjari o yawa hande mande na modi bo huwa hebi ran barjari enandi dum bo wata ko dum hisata ko en noto goddo goto fayin salamu alaikum wa alaikum salam on jabama dum moy diga toy diga ray naam naam on gettama jabama no habaru ray no habaru ray on daita teleman sedda min famay rayo safi odi noinde noinde bo noinde weyo man taji biiden waade nde wowata ko nde hisata ko to goddo andi barjaari ko hebata dede bismillah non non taw ni mi yetti de yoni do jottani ga wuro amima mami rayjo to ngam majum kadi to bi adamaajo on nani wato latti kugal ngal do huwan a hebra ngal barjaari en yawdina hande to weti bi adamaajo se o wada lisafi mako lara hander dede ko huwete hebre barjaari dum o huwi o hokki sadakana o yehi o sompo ya kinyawbe na o yehi hande latti o mana o numari zakka o zakka ke na na modi hande... boko hokete heba mbarjari en so oito en noto goto goto fahin salamu alaikum salamu alaikum salam naam jabama dumoy diga toy jibrila diga baturi jibrila diga baturi diga baturi on jabama no yabaru baturi diga baturi ni naam jabama no habari baturi mai jam kodi alhamdulillah mashallah dume on taskani en hande bo baturi jam kodi alhamdulillah tat dume on taskani en ha ko larani lagare lewru sumay taskaram julde jeu tantone min siwa wanjuji naam
min tati min kabda banni ma be pelaton. Naam. Naa min kedite ni noy kugal tela be taskaram julde may. Ah sa wa alhamdulillah ni atta tagla etami ko. Naam ko ni himbe nyotobe lim. Na himbe tammi hosudu go limse mo hidde ko julde. Banisallah. Naam to Allah wadu. Amin ado ay sikati ni gettiyo. On getta mako dudi min kofni himbe baturi fu. Na modibo en nan be diga baturi fu tela en ko kabdata be taskaram julde masha Allah na non ka di DBS wala habe watanta dum hakilo na miraw yaru DBS yeso ngam majum kadi en don no biya dede en don ne yotana kulara ni barjari be mo yere mana latti bi adama jo huwata ha sapoje ragareji mana le ramadan hander ton ma en tammi olugo em tammi yesulo sida la kulara ni zakatul fitr kadi ngam majum kadi bi adama o wata kilo o lara to o woini no ma o bedda hande en anda taskaram le ru sumay kama fudda ma igaraza iga le ru rajab to latti bi adama jo huwi kugal bongal mana latti wato Allah cine do windana mu matu barjari chapande joyedidi garajab shaban o windane temedde joyedidi amma haliru ramadan jomira do windana mu subhanahu wa taala mana barjari ujunere nam barjari ujunere modi bo en so oyo don en noto goddo goto en so oyo fayin assalamu alaikum jabama do moy diga toy adaito teleman sedda naam dum taji bismillah modi bo mi yaba on gidi wadugo aya don heda ayo mi do wada barjari ujunere to kadi bi adamaju andudo to huwi kugal jamira subhanahu wa taala hukkan on barjari ujunere setidal kadi Allah cini lu wawnu en Allah hukku en bonu en gadira wato latti wato kude tilimde en wallitira bi adama marbe haje ande hande wuro meden duwala do duudi heewi ko mari haje wallinde Allah hukku en en wallitira be amin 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 modi bo on gettama en nanbe ko modi bo wi kadi en goto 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 en so oyo assalamu alaikum jabama dum moy diga toy jabama dum moy diga toy modibo diga furwa namon jabama dum on taskani en hande Naam min kedi. Naam weyo may taji e on gettama jamare nanbe ko modi be meden biyen kadi himbe kambe jona ma en potay noto do himbe fu sey munyal en jaha en dara wato tafsiru modi bo Hammadu Umaru diga miskin ha Marwa Abdu Goma hawtani en do pamen ko wi'en to en so oyake en puddita wato be ko larani zakatul fitri mudoje e juudu ko sallikere e ko nandi e maju kadi en jaha ha Marwa en so oyo bismillah ولو شاء ربك تجوم ينو لا آمن من في الأرض كلهم جميعا تو ألا ينو رو كالكون دولي استيقام آت نكينا نوالا بوتو لتنا أما نون دواتي با إيمانا كو دوليو ألا ويرا دولو لا يغرافيكي كومو ينو تنيرا بيساكو مو دو يير ديو مو نتنا جومي راو جوتو دونا ألا وي أبيات النبي جو أفعام تتكرف الناس yala kan adola nimbe hatta yakunu mu'minina habilatu mu'minina ana dole wala hadina tata sablu horema an kam koni doma al balagh wa ma ala rasuli illa al balagh al mubin yottin tan bawa man kam jaddo fali nafsihi chali do bo fa alayhi mallama fa alayha ala nafsihi doma ko imma khairu ma ko imma sharri wana do mako an kam kama ibini kam ayuti wa ma qala li nafsin an tu'mina illa bi iznillah asli kam naskurum handan tadum sahan takum ninon an be dabare manon nuddina do Allah wi bata ko non mando illa bi iznillah sina be dum illa na dabare mo kete imana na wa gushila ma marko sembe ma sustu ga kiloma na kanjum Allah wi illa bi iznillah si be dum ay Allah allon do ngante e majum niske dalum ngam majum mi bi adamajo to latte ke o timmini ibada mako o yette jawmirawdo ngam kuje dudde kawjato de wala bawde ko kam
fonde ko wada ibada man do Allah fondi mo enon garewre banno annabi jo rewri man bo dum man bo Allah on ristimo dum man fayni e jabe ko de wol man bawdo na warje bo dum man balasini don mari dum ngam man ko yetta jawmiro e majum ngam kanko non kam to ko jaman dalal riskay mo de wawata hebe hebade be hakkilo mako malla be dabare mako non chobol bernde mana hallugo habbere der ko wadi ngam be kuray hakkilo jima fer ko nafete be hakkulo mabbe be jawmirawo takkobe hakkune mabbe be annabo dinelaado be ngala hakkilo jilaake di kutiro jide de no haani dummal dumman sobni berde mabbe sobni agidaaji mabbe naadu yimbe laati be timmirobe do goddo mabbe bonon den do les oling zuru maza fi samawati wal ard wa ma tughni al ayatu wan nuduru an qaumin la yu'minun qolin zuru ndare wibe ndare madha fi samawati dinun her asamanji wal ardi elesti todum ayatun kauniya ayaji lati de kauni ngeje de bi adam hebrata be mum mangu walla ga mahula allah ngam hare wa allah fere mu o dimen me woni ha majum sakati na wiyo wa ma tughni al ayatu ayaji nafata wan nuduru e baggidinki ana kulluki an qaumil la yu'minun hal yimbe be dinta sano kam da ko na fetano ka da ayaje nati de nafoje do mari solli di barka nam jamare en dari wato tafsiru Modibbo Hammadu Umaru diga Miskin ha Marwa en nan be dede ko mo wanji en mi so orto jungo am nyamo do do Modibbo Muhammadu Barkindo wodi ko tammi bestango en ha do tafsiru dun don bismillah Modibbo assalamu alaikum afainda alaikum assalam wato tafsiru bolle Allah wolwama nam to kadi to ni bolle Allah wolwama den bi adamajo idi bedda do maji dum do nandi ba ko fulbe wiyanno hada biya mum a nyama gertugal haaro na se avia velina ma gorobo angato ado to bolle Allah wol wama kam gertugal na yama ma na pato commentaire ko beddete do man kalaati bana goro retan be yidi be ngata na to lakin ya dama jo kujeji himmidi ni di fasitira ma haya ji Allah man na kadi en andi ko bibbe adama famata surtout ala zakatul fitri ko en tammi wolwa go yeso na kala inde dewal ngala wadi fu na to ningal lata ki ngamal la senilo na den bo ngal fonda ka be sunna no lado sallallahu alaihi wasallam jabe ki magal sada na kanjo ay modi bojo fiti jottalo na to ngam majum ko en huwata sappo jera gareje do fu na ta lata ayo non ngam bibbe adama lara na wiya wayne do sappo jero pammi juldi giyamul layli aweti na goddo tiddo to haman wore de tan bi adamaajo elantan den rewa Allah kam ka worus bi dikina moto danino e wanga majum ko en huwata funi lata ngam Allah senido heba en botoro be majum na modi bo on gettama en keba en kuwa ko Allah senido umri en bano mo annabi jo mede Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huiri heba kadi en boto dum bano bida en so orto wajere jungo am nanodo en jaha en dara ko larani mudo eje ha julde sumay e bismillah Modibbo en daray dede ko rarani mudaye jahande ko biten zakatul fitr wato moy hani wadugo noy dum wadirte e ko nandi e majum bismillah Modibbo nam alhamdulillah hala zakatul fitr zakatul fitr larani o do mana chumi do ha yotti ma musumai fu nam zakatul fitr dole on gal nabi sallallahu alaihi wasallam asawmu alikun baina samai wal ard hatta iza ataitum zakatul fitr sumaye je modon do jongiti hakkunde asaman e leddi seto on dokki zakatul fitr zakatul fitr bo ko mara haje mana yamdu ndu latti wato bo mana dudugo hanu kurende gondon ban misalu ha dwala do en foti en biya marori be butali urnafu na kadi be ndokkata to zakatul fitr o mari shardi zakatul fitr no wayi go kam to wari itan dum wato latti to heboto kam igayal de didi fodde ko julde na haye han go gotel haye han go yalo mari julde amma iga en gurte en dilli sallikere na
gam to latti goddo hokki bawo yehi sallikere kam be wi dum sadakatu min sadakat amma to en hokki do iga en yahay kadi en timmini shardi zakatul fitr be wono mudoje man waata bo do wolati sa nabi sallallahu alaihi wasallam mudum wato goto fu wato fuddira mana latti wato ardina do hasare kanko wano fuddira hore mako hande latti robeji mako bikkonji mako wadda hatta ke ha bingel mangel latti pamarel fu wato lari ma ibnu hanbal kanko kama debbo mardo redu fuma o do itana dum bingel gel danya kama en lari ha tarike ji mulum to amma kadi zakatul fitri to biya dama jo wala hande ko mudira wi ama goddo hauta juude mudum do newe mudum do didi o nokka marori do hebbina o rufa o lura o nokka o hebbina hande nay de nay do dari darne mudu annabi sallallahu alaihi wasallam to wala ko mudira amma to hebi dede ko mudira bo do dede ko en andi en mudirta dede ko en andi ko wadi be hokkata zakatul fitri ngam en andi yande julde bibbe adama don der meden goddo to wawi maran mana marori buhure goddo ko da awoyel o wawata margo to ngam majum wonani yande yalo mare yelwata ni ha der famima ko kanko bo wala ni ko o yama wala ko be yara ndika marbe wallita be kambe be heba dede wato no be weltino ni yalo mare majum to don kadi zakatul fitri dum hunde on tilimde jamana nabi sallallahu alaihi wasallam goddo fere wari hama ko wiyata mo annabi allah mi wala ko manami wala no mi mudira zakatul fitr annabi sallallahu alaihi wasallam wi be dokkamo dibinoje be dokkimo o wito do ka hokki am yami muda amma nami wala ko mi nyama bo asare annabi sallallahu alaihi wasallam wi to den ka yahu to ya nyama be yaluji mada on yi dum holli wato dum mari muhimmanci ala kulli hali to do kadi useni derirabe worbe robe en kabda en darana zakatul fitri marbe allah cini do wawnu on on wallita be wala ngam onon marbe mana ha walline de on walliti tabe wala dum latti ko be biyata droit be devoir latti ha en goni do duniya do kolidi to en banti di fumaji di fotata inna allah subhanahu wa ta'ala ja'ala ba'dukum ala ba'di ko ngam majum an o hokkima o do bo hokkaidum mo hokkai na o wayidum an dokkado na an ngam o yidima jomira wadi dum ngam kanko wete fa'alu lima yurid to useni ala zakatul fitri ro en darana ka bodum en wata hakilo en latti bo to goddo wala hande zakatul fitri man to do latti hande ban marori wala hande datti wato demitirle do dede ko en wowi ittirgo wala ko wobbe do wiya goddo ittiran do cede fu amma kanjum kam mana latti sharia man fere setu latti wala setu marori alla butali wala gauri wala hande latti muskuwari wala dede hande ko en ittita mana ko yamete to wala do bo en hisa ha muddo en ittata do wadan dala noy to kadi en joina to en yidi de dum latti dum kugal barjaari na goddo foti o joina ko boro didi na o fotay o wiya tan se o joina de mudore majum do mudore kana burata ko temere ol tema wawadan amma to hebi o joini ko boro di latti dum kugal mana latti barjaari alhamdulillah o heban de ko jamirawo windantamo wala bo mo andata de latti barjaari ni latti bi adama jo walliti tabi adama man aplanga hajatan liman la yastadi iblagi hajata yusabbitu llahu gadamahi ala sirati yawm al-qiyamah ko moy waddani bi adamaju wallinde yaaki o mari haaje wallitego jomira subhanahu wa ta'ala wallitan mo yande dargal allah wadde en der mabbe amin on gettama modi bo en noto goddo goto en so oyon salamu alaikum on daito teleman sedda jabama dum moy diga toy min mi wadde naam no inde Naam en pa mai ko mo wi kadi en so ito wato en nani ko modi bo Saudi wi en ko larani wato mudaje en andi mudaje dum zakatul fitri kadi o wi en wato mudaje den don hani de gokke hidde ko himbe jaha idi hidde ko nyande julde ga heba wato ben don hokketebe de wato latto no himbe be gala no gadira julde mo en kame bo julbe kadi heba wato be pottida be luttube kama be nana beldum julde en pami dede ko wi en non bo kadi holli en dede no de kani mudorego wi ko bo kadi mudoje den don hunde tilimde de hani himbe suklano so sey diga joni kadi jamaade on gettama modi bo on gettama be wasiya dum don en so orto jungo am nyamo do ni ni be modi bo Muhammadu Barkindo do bo en bolwa ko larani hala sallikere hala idi noy dum woniri kanjum bo kadi bismillah modi bo
Naam, fodde en wolo hala yidi. Naam. Bidon dungana mi bedda kalimawol gotol ko didi ala zakatul fitri. Bismillah. Kadi zakatul fitri bana derra wi'en nane. Naam. Dum wadi annabijo farli dini dum. Ngam dum wallita talaka en tampo be wala marbe wallito robe kende julde ro tabe wurta kambe bo wala ko be nyama be yaluji mabbe to kadi na wahamanni bi adamajo dum dewalon kangal fu der dewe dum woni den bi adamajo dilla bana haluma do via wodi centre babal mu dugo zakatul fitri goddo do jodi se o muda o hokka dum der bu wacha to or to wadi non man do mudi zakatul fitri hakika en jalata to kadi kedduma ko mo nyamaaki samkam no wadanta dum ngam halama ko nan nabi jo wi no hokka zakatul fitri ngam o nyamna dum tafeta kanyum wala ko nyama inde julde den non kanko wato daraja ma ko buri mudugo ha sare ma ko ha hokka keddum wala se o dilli ha der lumo o wiodi wato agent zakatul fitri roton wato jawleru wondu be wadi je zakatul fitri ko mo ya muda jugaton en anda ho laare mabbe be dokkana be dokkata airo do wodi dum muskila masin masalaji man do sey bi adama larta kugal ngala huwata fu se dum fonde be sharia banon modi be walliniri sharia do a tokkaton ta inventu goddum fere sama luta sharia mai warta huwi kugal ngal wala ngal wala ngenari to kadi don mi no mi bedda do zakatul fitri man to ngetama ala salikire idi en andi dum nyalo mare seyo dum nyalo mare welo welo ha juldo na to ngamajum wodi ko modi be sirya der sharia bi adamajo to weto yan bana idil fitri ba julde ko ko husitin den der nyalo maje sedda do wato hani bi adamajo sumto to idil fitri o yata den o yiwa ngiwam idima ay comedian pama ngiwam idi fere ngiwam dam salte fere ay duddum bi adamado tongiri to yiwe ngam julde ro wasabulo yiwa ngiwam idi kam banangi wam janaba ndiyam seni dam senno jam fere mum dum hosoto dum yiwa do watu jotta do shaklu hangi wam idi en so oyo en noto goddo goto assalamu alaikum jabama dum moy diga toy naam ibrahim diga mbutu naam bismillah ibrahim diga mbukim dum etaskani don en hande ni jotta pana Naam. Ini jata bana fikri masuk kan? Naam. So bana kok ai hana ngot pokok di julde mat bo hai kin go angkat ben. Foti ko jal ko mano ban ko hot luar hai di kan man bo. Naam, to wodi on getta ma to on bolwa ni on dayto teleman sedda heba en bura faamo tirgo boddum modi boy mo jama zakatul fitri do kan to halati nyande julde may goddo bo heba dalila no hokkira zakatul fitri man bana jango man to hebi bo foti hokkana to na ko heba hutinirte naam biada majo to latti o wala kam jomirawo fu subhanahu wa ta'ala do andi o wala naam to yake o hebi fu hokkam ma wanda kadi zakatul fitri kam dum latti ga julde man julaka latan natani mo wato latani mo dum sadaka der sadakaji suma e jema ko noy do bo allah yalam inshallah ngam nani ma o huwi dum dewal jomirawo man mo hoddira o heba o hokka dede ko mar ko hokka yende o hokkete man kanko man ni o andi dede no jogi tirta yake jima ko inshallah na modi bon getta ma en so oto ha modi bo muhammadu barkindo wolwa na eno en hala ko lara ni ngiwam idi yo en modi to en mi bi adama jo yiwa do shaklu yani non de ngiwam janaba dum ngiwete lakin an niyaman ni wato do an niyam ngiwam idi on to den to bi adama jo yiwi yida ma yende man do to wodi no o wara dum kam o borna limse kesse de meda ka bornego ko daade baleje ni modi be fiku sarhata dum ko da limse mande baleje ni dikka kanje to de kesse kam naam e ngam jumbaare boyda ma daneje naam yawa to ni to borni de do den wato o wada urdi naam o fauno naam yida ma bi adama jo jogani ko sawru to yahan naam den wato inna allah daga to wurti sare ma ko be cembe naam ngam o famna kala ko mo inana hande dum nyalo mare se onde allah seni ro innete ha o yotta sallare kadi to modi be wadi kilafa be do wiya to hasalli kere allah de njulata kam to bi adama jo wari na fanna naam adum wari ha masaba malikiya kam be wiya na fe wala setu lata ke idiman julete der julirde to boto wari wadan tahiyatul masjid den o jodo o rena liman to kadi inno rende o ummidi sare o innata allah do de sedata setu liman nasti to liman nasti juldi be himbe do
hakut baji ma ko hani o fuddoro be takbirat to kala nde liman habbiri fu yida ma heditobe kutba man habbira ko luti habbira ngo bo wala wolde dum hedita kutbaaji liman to kadi bawo to dum sugliti hasallikire dum hotan bo yida ma to hebo to lawol ngol o wardiro na kangol hotirta tokka gongol fere o hota ni sunna man jodori to kadi do woni taskara idi man den ko buri de go kam nyamdu ndo a wayre defugo ro kayro a defanta e yaluma to heboto de na dum dole ni yidi ji man do seta ko wolwata do yidi man on yawa on gettama modi boko dudi mi beydanay on jamol gotol dowdon ko larani taskaram idi mi andi julirde bomono bambe nge onon ngoni limanton e hikka dum mabbiti jumbare ton hikka bo dum fudata julugo idi haton mi tammi onon julata idi man haton to Allah muyi kadi dume on taskani en hikka bo ha bomono bambe nge ko larani taskaram idi to idi kalakin dum dewal on nane ma ngal sharia wallini kalimaaji do mudum wala ko beddete do man lakin dede ko sharia fiti kanju ko wetene ngaran en juula en kutba en ngara do en sankita be welwelo kadi no min numata gam to Allah seni do yerdani ami min nafoto idi man ha l'école publique bomno bambengi ngam nane ka dum nafanno ha l'école publique bomno garto dum dai to jotta to Allah seni do yerdani ami min nafan ha école publique bomno bambengi to Allah lami do muyi yende idi man na to kadi hala moy ardata kam liman na kanyum ardata bon foti bo yende man liman man taw wala don der wato wona der condition ardago goddo fere ardan gana e bien dudbe mo Allah fondi ardata funi lakin haton min tammada to Allah sen do yerdani amin gam min julata idima na inshallah to Allah wadu dum latto do hayru on gettama ko duudi modi bo jownobe en e duudi en noto goddo goto en so ito ha modi bo saudi bismillah assalamu alaikum alaikum salam sifalule naam jabama do kam Ibrahim mana diga mogon Allah enne dum kanko man naam goto mo meda man kugo ha jaw leru ndudo Allah jamtirule jam ko dume alhamdulillah ni mon na ko ndo naam modi be on kofna ma on jaram yowa naam dum on taskani en hande bo en don lagare lewru sumay be taskaram julde alhamdulillah taskara kam ha pa wad naam Sada da habre sam mundu. Naam. Ara gara suma ni ayin de ni garka jor ko tin ko nem. Naam. Ko ga to de mundu ga na ko sam le mun ta. Naam. Sala ko mo ho ka de de wa yi hu. Naam. Le barka de ni ha de se ta lu ki. Naam. Ko to fa go to ha de su. Naam. Ko so ni ko to so de sana ji da Allah ku tir mo ni. Ha de ne de ni ti ne de ta de ni mu dum. Naam. Ko a wakati ni ko ni. Naam. Ko faayi ko ro kan ko tawa yento. Naam. Ko duudi do ngande makkiti matalla ande ro ko Allah ta dikinde. Amin inshallah. Allah yaa mo ngi ngi to. Amin. O to walu Allah ta jang ko ta ma wadda ay. Yewa ise ko Ibrahim mana diga mogom on gettama ko duudi DBS TV yetta on kala Syria mi ngadata fu on walaande Syria salo to ni on jonaay ko nde goto gettama ko duudi. Odi ise ko min getti ko do di min mi Alhaji Baba e rara ko koto non gettama assalamu alaikum non so oto wato ko larani yakeji lagare lewru sumay e taskaram julde ha taskaram julde nanbe wato ko Modibbo Muhammadu Barkindo wi en hala ko larani idi hidde ko en jaha e Modibbo bobo suudi en saudi en so o kadi en noto goddo goto fayin assalamu alaikum alaikum assalam Naam jabama dum moy digato e dum Abubakar diga wor bali de di taw lere won Naam sammi bi ha mi won tede ya ke won fi hala modore do ha mi botatu Naam e ron mi niyama ta ro gu ko mi gu niyama niyama do ha do e wadi go modore wo be mi gu ka dama ta ra Naam modi boy don min mi o jaboto inshallah derdirawo a fotia itta manam mudore ma be gur kamajum daga ni a respecta de de no annabi sallallahu alaihi wasallam ngam nane mabbe bi ko mara haje de de yamdu no wuri manaw won go hano kure de gondon de latti dum gur kawnon mari a hutinal be gur kamajum wala shakka fi Naam on poti on kutinira be gur kabano modi bo wien on gettama ko duudi kadi modi bo en jokkay golle den don be modon en andi
kadi do sedda bawo julde sumayni dum taskaram jimbe taskano wobbe jobi sede dereji mo en yahugo hijju wobbe tasko minumi hajoni kebay sodugo dereji mo en je yahugo hijju kadi hijjore e tokkiti bawo sumay dum kanju woni ko tokkata der dina meden minumi hunde tilimde teddunde masin kadi on latti ke wato ardani be himbe yarobe himbe hijju kadi minumi hani ni mbolwa hala taskaram hijju bo sedda der wakkati hon ko minti hon kon luttirden sedda alhamdulillah mi yetti dirawo hokkiti go amana an latti micro de de ko larani hala hijju amma fo de ko mi yetta dirawo am imam bo mono yi almaru ma man ahabba min fa baydo min yehino ha mabbe wadi wazu bawo min juli wazu ma ko an senior Allah cinilo hoddir wonda min do jodi min dotito te kadi Allah warjuru mo khairu to tawe ma kanko man bo ardata inshallah yende julde to ngam majum mi hofni non bo welamdo mabbe Allah walludo to hala hijju en andi min mi do mari group al amana group ko wete al amana group dum group wa ngal amana bi adama ju to a ardina ma ha yarabi bi adama ha makka dum hunde on latti tilimde sande masin ngam hawtugo bi bi adama warbe nokkuje fere fere na dum hunde wanyo amma kadi inshallah min kam mi jaro hijju man do de nay be umra mi andi de de ko huwete dede bo ko jangadi man dede sedda do manan latti do bo alhamdulillah ngam majum min do mari biro amin ha niu bele ko publi niu bel bamileke to ha alaji danjuma sodel ko manan dawara alaji danjuma ende fere mi mo kodi an ka del kada banni o yata o do yara dawara kanju wadi min ngam min bo se bi wada dabare min yara sai majum kadi mi yona deri dabe worbe robe be yawa ngam wakkati man hibbi ngam gumnati hokki dernier délai le 7 juin jeudi d'après le rejoint hande bo en do le 28 mai ni dum pat dum buranyal de jene ko sapo luti ko sapo go ko kadi dum yawa dum wara cede man bo dum million didi e boro temedde didi e mana latti e chapane ne didi bawo gumnati meden mana jomu lesdi walliti himbe o wad o hokki subvention 1 milliard kadi ya ke cede man no latino hande wato man de million didi e boro temedde jeu no gasse jeu nay dum wadi no an yore sedda dum non bi adama kana ko de la ni yake wakati ji man bo dum mari sadir ma sedda kanju wadi na dum an yore ne latti hallunde bi adama dabbiti hoytim mamana hoyna ngam kugal hijudum kugal jawmira subhanahu wa taala e ko goddo hebata bo annabi sallallahu alaihi wasallam alhajjul mabruk laysa lahul jazaa'u illa aljanna hijju jabangu ha jawmira subhanahu wa taala dum aljanna Allah yadata goddo mamajum kadi useni on yonama on ngara on yaldira ha biro amin do mabbiti 24 sur 24 kadi directeur amin do hatun wato monsieur bashir komi walado wato jabanon be binda on cede mo mbotto yetti min yahal min wata non ha compte wato mabbitanga dalila musamman hala hijju mo latti gise unique ko ngam majum kadi Allah cene do risko en hijju jabado Allah cene do tabitin jam ngam yadu amin bo mi to min yahi min yahan min gada analyse meden lesdi cameroun doa do jomiro tabitin jam e latti wato matti wato en gona jam ngam jam wiete ko dumejum na dum politique en gadata ya go wada do ngam jam won halizdi meden wajibu do ko mojo Allah wonu en na modi bo on getama andugo hijjudum farilla wol der darange dina islam gotol ma pindiwol kadi himbe dubbe e gelo yahugo hijjudum don be min fu mi yelo mi yahato Allah muyi kadi e ngidi ni himbe dubbe mi andi ngida jamu bonde on woni nyalaade lagarere ha warugo winditto ko larani yahugo hijju e nyalaade lagarere kam e mana jeudi d'avre banu gumnati hokki jeudi d'avre le rejoint to latti be winni yande man kam min hosan passeport ji wato deri rabbe worbe robe min yara yende jeudi d'avre man do ni ha ministere wato minat kanko bo hauta mi passeport ji man fu wato o yerba dum ambassade arabi saoudite to ka kugal gal awari a huwiran dum be jawal pade yata ngam man fere don maran passeport hande latti amma be wala non be prénom be hebata visa debbo do mari redu redu man han wangi be holli be hokkata mo visa goddo on o tampi debbo ko gorko wato ha o tampi se latti
dofta dofta hikka be katamo visa amma deweli labe worbe robe won be len lesdi Cameroon na dum Cameroonien ma be dum mari carte séjour ma be dum mari délai be foti be wara be jada be al amana group non be latti hawtade be deweli labe mana encadré en won be den lesdi Cameroon fu don ni on gumnati wadi o wadi bo dokkalon o tammi hokugo de no doftira wato yahobe mana latti jore Cameroon inshallah na modi bo ngettama ko dudi en ko sa goto ha lagare jawnugo. Salamu alaikum. Alaikum assalam. Jabama dum moy diga toy? Dum Muhammad Ramadan Hatir. Naam. To diga. Naam no habaru tinger. Ah to mi yetti on matin be nanu go hala Ramadan do fotani matin be hala Dakar. Naam. Amin kedi. Ngeti on baa la fini kin boy baa la jakka yarande naa ngettama ko duudi naa mi se ko mi ngetti ko duudi on jaarama mi nemi o woni jownowo meden hande lagarejo en kebatano tago goddo fayin gam wakkati may rei e non bo kadi en tammi wadugo don e don bolle meden lagareje amma kadi hidde ko ngaden bolle den don lagareje en jahay en ngetta wato modi bo Saudi be wato hala won gol don tilingol gol mo wolwi diga mo wi Adamu dan Juma ko wadi del kata am sha'i ndawara o yarata asen den kam diga don de DBS TV nani hala kan don taskitana ke wato modi bo sha'i heban ko ma o yara o del ka o ya hijju e mo del ka heba himbe jama mo to ye hijju bo dume yarata den kam DBS TV wadana on pake sha'i on keba on fon del ka ba wato dede no sha'i mai huirta on jarama kadi modi bo Mamadou Barkindo bo hanyum fu heba ya sha'i kadi hawa to sallikere ni o delka dede no haniri delkirko bana Alhaji Adamu dan Juma president so delko mo duwala ko ma litoral inshallah to jamare on gettama be watan gomin hakkilo mi fuddittira e jungo nyamo bano puddino den ha boli de lagareje ko e modi bo Mamadou Barkindo be atena bolle lagareje bolle amra gareje ni wato ya hobe hijjumi wasata na an be medinel dago annabi jo sallallahu alaihi wasallama ndamowa na si annabi jo te famo hirsantamo na goddo sewari yecci inde mu wato inde alfaluji nyiddudi ha inde man na annabi jo wi'an ka hirsata na ha be wari be tati se goddo wari wi inde mu ya ishu na wato wuran se annabi jo hirsu na wato kala ko huwata fu tefu alfalu wato boddum na inde do wato wato raban jawmire na kadi inde onnani be wi al amana kam na holare na holli holare do hamabbe do jahangal ma inshallah Allah yerdan be al falu inde de be wadi do dum woda amin to ngam man wato to yaho hijuro heditam o winda o heba yaho ya o yawo ya ha al amana do inshallah Allah yaran be hijuman be aya do won to on ragare bolle man mi hofni laaro be amina DBS man kadi to modi bo ngettama mi sooto ha modi bo Saudi ardani do group al amana jaro himbe hijju e wartira dum hunde tilimde machine modi bo en nana e bolle lagareje gam wakati kam en andi to kanastata ka hewata to ka wutoto bo kati mata wakati en gidi besdo amma kadi wakati kam sen ko wade de no dum woniri minumi wakati mai rei sen en gokka bolle lagareje to Allah moyi bo minumi en accata joda go ha do en non wolwana himbe dede ko Allah andini bolle lagareje dum yettore yetti DBS yomira chene do yaru DBS yeso kadi babirawo meden gaddo DBS bo Allah chene do mana hukumo jam e jutal balle onon ku wanbe ha DBS cameraman en technicien Allah chene do be rezo amana kuno on be mako amin kadi yomirawo tabitin jam halizi meden lesdi Cameroon Allah yaru amin min bo min yaha hiju jabado Allah yaru amin jam wartira amin jam inshallah Eidul Mubarak amma kadi Ramadan Karim naam modi be on gettama raaro be suudu DBS TV on gettama huwobe ha saare DBS TV on fu modon on gettama dum suta sudbe modon min Yusufa Lule mi wi'a on ni wakkati rei e non kadi siriya men ka hande ka e jango sey salasa warore to Allah muyi be kebano raarugo joni bo alat jamdi jeetati be reta kikide kebe raarugo ko ngaduden hande on gettama on jaarama sey salasa warore to Allah yaari yonki assalamu alaikum masha I'm gonna
bandotti en Marisol Lili Barca